Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka taali e Tindi Pular TV ɗo, haray on fow on salminaama e ngol ɗo non ko min toroto yaafuye, parce que mi woni presque 2 semaines mi waɗaali vidéo, haray lan tori yaafuye kala abonné taali e Tindi Pular TV. En hewtiti kadi, ɗon anndi min nay on tout le temps ko golle hoy koy, haray jogiti on tigi ko hoƴƴudu, haray ko amora asora haa heɓora ko sora. Haray on fow on weltanaama, on jarnaama. Miɗo yiɗi commentaire ji ɗin e abonné on e like ji ɗin. Haray vraiment mi alaa njoddi mo. Haray en innuno kala vidéo mo waɗuɗen, en okkay dédicace on ko fuɗɗoode yimɓe tato attiiɓe commentude vidéo on, okken ɓe dédicace, hedditi ɓen okkoyen ɓe dédicace ko dernier vidéo, inchallah. Jooni kadi en ɓeydi cinq personnes attiiɓe commentude ɓen, ko ɓen ɗon okketen kadi dédicace ko fuɗɗoode vidéo, inchallah. Haray e o vidéo feƴƴuɗo ɗo, ko oɗo atti commentude. Jallo Alpha Yahya Kulkule Kundara, wontirɓe ton e leydi Espagne haa Barcelona. Barcelona e ɗe balɗe ɗo non ɓe fijirno Real moƴƴa, haray o weltanaama nokku ko wonirɗon, Allah ɓeydu cellal e duuɓi. Deuxième commentaire on ko Fatoumata Dioum depuis ton e Espagne, o haray mo salmina toutes les familles communauté Taali e Tindi Pular TV, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama nokku ko ɓe woniri ton. Troisième commentaire on ko o bandiraawo men inneteeɗo ɗo Adama Hawa Diallo depuis ton e Nouakchott, Mauritanie, Madame Ba, ko kamɓe woni troisième commentaire on, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama. Yo Allah waɗu barke ko dewgal. E yejjitata ɗon o kotiraawo men inneteeɗo Amad Demba Seydi depuis ton e Italie, région Emilia, ko kanko waɗanno en ɗo coggu kafe. On jaaraama, giɗo ma wona ko yejjitete, haray on weltanaama. Hikkiten ɗon o grand jo men ɗo, super fans Taali e Tindi Pular TV. Vraiment, grand Abdoul Karim, hiɗo weltana, hiɗon jarna, miɗo weltorma vraiment tout le temps. Haray miɗen yi'ude on ko commentaire ji. Yo Allah ɓeydu cellal e duuɓi. Wo non haray himo faala salminde ɗon ɓeynguure maɓɓe nden fow. Premier, wo himo salmina ɗon giɗo makko on, Fatoumata Diaray Sow, Madame Ba. Ɗum ko hombo? Ko kanko Abdoul Karim Ba woni hiwraade ɗon madame makko depuis ton e Allemagne. Yo Allah faw en jam, o weltanaama nokku ko wonirɗon. Yo Allah ɓeydu cellal e duuɓi, waɗa barke ko dewle. Merci beaucoup, yehen ko taalo. Nde saare ɗo hinde inne Basan. O jiwo ɗo himo inne Ummu Jallo. Ummu Jallo o fin o tawi mawɓe makko ɓen hino mari jawdi moƴƴa. Hiɓe mari sociétéji ɗuuɗuɗi. Ummu Jallo ko jiwo labaaɗo, moƴƴuɗo jikku, welɗo wondude. Ɓeynguure maɓɓe nden fow hino weltori mo. Hino tawanoo ko ɓe weltornoo mo, ko jannde makko himo yi'ude, himo faamude moƴƴa. Si o yehii kadi ko université ko o janngoyta ton, nde yimɓe fow waaloo e fijugol, maa woɓɓe hara hino jooɗii hino yewtude, kanko hara himo jokki jannde makko ko naɓi mo ton kon. O meeɗaa hollirde hoore makko hakkunde makko e goreeɓe makko ɓen ko université ton wondema ben makko hino mari jawdi. Tawi non si o janngii ton haa saaji goo, o immoto yaha ko ben makko golloyta ton. Ñandere goo, Ummu Jallo hino fokkiti ko ben makko woni ton. O yehi ɗon haa nokku, o ari o tawi galleeji hino liɓee. Sifa ko feƴƴunoo oya tuma kon, ko men Gine. Tawi on nokku ɗon ko nokku zone réservée. Ɗum ɗon ko État on jeyi. Jooni non, yimɓe seekiino ɗum fow teerinji teerinji yeeyiti. Yehi haa État on faalaama on nokku ɗon. Ɓe ari ɓe haalani yimɓe ɓe yo ɓe iwu ɗon. Woɓɓe iwi ɗon, woɓɓe lutti ton. Ɓe ari, ɓe yaltini bagaasiji yimɓe ɓen, ɓe bonni galleeji ɗin fow. E nder ko Ummu Jallo rewata ɗon feƴƴa kon hino ndaarude masinji ɗin hino ari liɓugol galleeji ɗin. O wattunori ɗon yili, o yi'i ɗon suka dariiɗo, suka yottiiɗo, hino jooɗii, hino wulla. O wattunori yili moƴƴa e o suka. O yurmaa suka on moƴƴa. Tawi non hino ŋalɗini mo moƴƴa. Ko honɗum woni wullinde sagata fotoowo wa on ɗon? Kono o jokkiti laawol makko ngol, o yehi ko ben makko gollata ton. Gila ko o yi'unoo non on sagata ɗon hino wulla, hakkille makko ɗen fow jiiɓondiri. O ari o jooɗii ko ben makko gollata ɗon, kono hakkille makko ɗen fow hino e o suka. O anndaa ko honɗum o woni wullude. Hino ŋalɗina mo kadi ko sagata fotoowo woni yo jooɗo wulla. O jindi nder ton fow, kono sa yi'u mo ton, a annday himo yoomi. Himo jiɓii anndude ko honɗum woni sabu yo sagata fotoowo ni yo wullu. O meeɗaa nanude kadi sifa ɗum ɗo. Kanko himo anndi kala ko galleeji wonaa liɓeede, haray ko joom mum newni yo liɓe. Ñandere goo non, tawi himo yaltunoo himo jinda. O ari o tawi on suka ɗon ko hoore laawol, himo jooɗii ɗon e hoore pont, himo wulla. On tuma Ummu Jallo immi ari haa takko makko. Hewtugol makko suka on immi dari. O hewrii mo. Suka on jaabitaaki hino wulla. O inni ko ɗum joƴƴin maa ɗo hiɗa wulla? Ko an mi hayninoo oya tuma kadi to hiɗa jooɗii ko galleeji ɗi wonaa liɓeede ɗon hiɗa wulla. Ko honɗum waɗi? Suka on inni, jokku laawol maa ngol yahaa ko fokkutuɗaa ɗon. Kon to fokkutuɗaa, kaa ko mi wonuɗaa ɗaɓɓutude. Yahu accitaa lan, yahu jokka haaju maa. On tuma tun Ummu Jallo nangi mo. O jogiti Ummu Jallo ko junngo. Ummu Jallo inni fii Alla, haalanan ko honɗum waɗi, ko honɗum e problème heɓuɗaa, ko mawɓe maa ɓen feƴƴini, kaa ko honɗum waɗi? On tuma suka on inni o, wonaa kon ko haaluɗaa ɗon fow. Min fewndo ɗoo sa ko maydi ɓuranimmi. Mi waawataa ma haalande ko honɗum mi heɓi. Ɗulle sa accitan, accitan mi ukko ko mi fokkitunoo ukkugol ɗon. On tuma suka on forsi faalaa ukkaade ko nder ndiyan. Kono Ummu Jallo jaɓaali. O jogitii mo ko junngo. Suka on hino innee Usmaani. Usmaani hino wulla, hino forsa. Kono Ummu Jallo kanko kadi o jaɓaali accutude mo o ukkoo ko caangol. On tuma o nangi mo ɗon haa Usmaani yiltii. On tuma o ari o jooɗii. Ummu Jallo ari nangi mo. Inni ko honɗum e ella heɓuɗaa? Ko honɗum e problème heɓuɗaa? E nde mi rewi to mi yi'i hiɗa wulla ton. Ɗoo kadi mi ari mi tawi hiɗa wulla. Mi ari miɗo lanndaade ma. Hiɗa faalaa innude a ukkoto ko caangol. Problème mo heɓuɗaa woo ko hoore leydi ɗoo. Si a yi'ii tun goɗɗo arii lanndike ma ko honɗum waɗi, hay si tawii o haɗataa ma yaa waɗu ko faalaɗaa waɗude kon, kono hiɗa du'aa mo haalande. Ko ɗum woni neɗɗoyaagal. On tuma Usmaani inni, min problème mo mi heɓi o mi waawataa ma mo fillitanaade. Hay si tawii mi fillitanto ma, wonaa ko hoore laawol ɗoo. Awa ɓaa Alla waɗi a jeejii lan haa mi yiltike. Ko mi wonnoo waritaade ɗon, jooni mi faala yahu jooɗoyoɗen mi haalna ma ko honɗum woni problème an on. Anndaa si tawiino ko an, si tawiino a waritotaako. On tuma ɓe immi, ɓe yahi ɓe jooɗoyi ɗon nokku goo e galle. On tuma suka on, haanin o waawaali hettutude hakkille makko ɗen moƴƴa. Himo sunii, himo aani, himo maapi. On tuma Ummu Jallo tawi hino jooɗii takko makko. Inni Usmaan, ko honɗum waɗi? Haalanan ko honɗum waɗi. Hay si tawi mi waawataa ma wallude, kono no gasa, si a haalanii lan, miɗo waawa ma tindinde ko yahata ɓen ɗon ɓe wallito ma. On tuma o inni min, ben an ko marnooɓe jawdi moƴƴa. Mi finu mi tawi jawdi. Ko min tun ko mawɓe an ɓen. Ben an waali feƴƴini, accidi lan e jawdi maɓɓe ndin fow. Ɓaa hari ko min tun ɓe mari ronoowo. Ɓaa non mi ronii jawdi maɓɓe ndin, mi jokkitii jannde an nden haa mi gayni. Mi heɓi e mun golle, mi golli haa tawi jooni yo mi yilto mi jottoo ko galle. Ɓaa jawdi ndi mi mari ndin tun, ɗun ɗon hino yonan mi fayda. Tentinii non mawɓe an ɓen hino marnoo kadi. E nder ko mi innata yo mi saato ɗon fii yo mi ndaaru si mi heɓay ɓeyngu, État on inni nokku ko min woni ɗon ko domaine État. Hiɓe soholi on côté ɗon, hiɓe faalaa ardude darna ɗon piiji goo. Min mi haalani ɓe, mi alaa hay e nokku ko mi yaha. Ko ben an soodi accirin mi ɗo'o, mi ronu ɓe. Ɓe feƴƴini, mi alaa neene gooto, mi alaa baaba gootoojo. Alaa hay e gooto mo mi wallindirta. Ben an waalike feƴƴini, mi ronii jawdi ndin. Si ɓe ittii lan ɗoo, alaa hay e nokku ko mi yaha. Ɓe inni lan kamɓe ɓe haajaaka. Ɓe jonnitay lan coggu galle ɗen ko ɗe darniraa kon. Kono non terrain on, mi hettataa coggu mun. Ɓe ari ɓe jonniti min mbuuɗi ɗin. Min mi jaɓaali. Min ni mi yaltataa ɗon ɓaa alaa hay e nokku ko mi yaha. Ñandeere goo tun, ɓe ari ɓe fuɗɗi liɓude galleeji ɗin. Ɓe liɓi galleeji ɗin fow e hoore bagaasiji an ɗin, ɓaa ko policier e militaire addanoo. Ko ɗun arnoɗaa tawɗaa hila wulla ɗon. Hay non ko ɓe arata fii liɓugol hari mi alaa ton. Mi ari mi tawi ɓe liɓii fow. Mi anndaa si e bagaasi yaltinano e si yaltinaaka. Ko ɗun tawnoɗaa hila wulla ɗon. Hannde aduna an on fop jiiɓondirii. Kaydiiji an fop mi anndaa ko honto woniri. Galleeji ɗin liɓaama. Mi anndaa hay piihun an gootun ko woniri. Mi tawi wurtugol ko hoore leydi ɗoo yoni, mettitii lan. Si a accanno ɗon, mi ukkotono. On tuma tun Ummu Jallo inni, "E, jooni non, an ko ɗun ɗoo watta haa sabu yaa warito? E hino ko a suka fewndiiɗo. Hiɗa mari doole, hiɗa mari hakkil, hiɗa mari ganndal. A inni hiɗa janngi. Jooni si ɓe waɗii ma ɗun ɗon fow, a ronkay yiltitaade ɗaɓɓa golle." On tuma Usmaani inni, "Min fayda sa aduna on jooni, hay e fus welataa lan. Sabuna sa fini, a alaa neene gooto, a alaa baaba gooto. A tawi neene ma e ben ma kadi feƴƴini. Ko ɓe accir ma kon fow kadi, ɓurɓe ma doole ari liɓanii ma ɗun ɗon fow, haray a harii tew aduna on." On tuma Ummu Jallo inni, "A o, alaa ella. Hiɗa anndi Moodi Kaari, ɗun ko ben Ummu Jallo." On tuma Usmaani inni, "Eyyo, lan anndi ɓe. Wonaa milliardaire ɓen, marɓe société kaareejo?" O inni, "Eey." On tuma o inni, "Ɓen non ko ben an. Jooni en immoto ɗoo yehen. Mi haalana ɓe ko honno feƴƴinirɗaa aduna maa on, ko honto mi taw maa, e ko honno fewndorɗaa. Mi ndaara si tawii ɓe ƴettete nder ton yaa gollu, nani?" On tuma Usmaani inni, "Awa." Ummu Jallo immii ɗon, yehi tawoyi ben makko. O haalani ben makko ko honto o tawi Usmaani, e ko honno o tawri mo, e ko honɗun Usmaani fillitanii mo. On tuma ben makko inni, "E ɗun ɗon dey hino satti moƴƴa. Min kadi ko an tun mi mari ɓiɗɗo. A alaa neene gootoojo, a alaa baaba gootoojo. Ko ɓiɓɓe bappiraaɓe maa tun woodi. Hannde min kadi si mi feƴƴinii ɗoo hannde, mi yiɗataa yaa wuurir nii ɓaawo an. Jooni mi tammbitoto mo. Ɓaa Alla waɗii o janngi, ko wi'i tun kaydiiji makko ɗin fow muncindiraama e galleeji ɗin. Ɗun wonaa ella. Mi naɓay mo, mi jonna mo golle, yerɗe o inni himo waawi ɗen. Mi ndaara si tawii himo waawi." On tuma ben Ummu Jallo yehi ɗaɓɓani Usmaani conci, ɓorni mo haa labaa. Sa yi'u himo darii, a taway sagataa ko haawa o. Ɓe ƴetti mo ɗon, ɓe naɓi mo nokku ko golletee ton. Tawi ko société moolanaaɗo won ton. Ko sukaaɓe goreeɓe makko ton walla fotorooɓe makko tun woni ton, hino golla. Ɓaa ɓe hewti, ɓe jonni Usmaani golle. Usmaani golliri ɗe no labiraa, no haaniri. On tuma ben Ummu Jallo hoolii mo, inni, "Jooni a wonay hooreejo on nder gaa. Ko nder société nder gaa, ko an wonta nder gaa, contrôla fow." On tuma Usmaani inni, "Awa." Ɓe hoolii mo, ɓe yiɗi mo. O woni hooreejo on nder ton jooni. Ko kanko yamirta, ko kanko haɗata, ko kanko tindinta yimɓe ɓen ko ɓe watta. Ko non Usmaani e ben Ummu Jallo ɓe wondiri ko société ton. Ummu Jallo hino janngude, yehi haa o gayni, o arti ko ben makko. O ari o woni ɗimmo Usmaani ko nder société. Tawi ko Usmaani woni yeesoojo on, ko Ummu Jallo woni ɗimmo Usmaani on. E telen senngo golle wonaaɗe waɗeede ton ɗen, e telen senngo contrôlugol ngol, wattonorgol yili ngol. Tawi jooni, hay si tawii nodditaama tummbondiral, ko Usmaani e Ummu Jallo yaadata. Kamɓe ɗiɗo non ɓe weldi moƴƴa. Ko nder golle ton, kala ko Usmaani woni, Ummu Jallo aray takko makko ɗon, hara hiɓe haala, hiɓe fija, hiɓe jala. Ko non ɓe wondiri ɗon haa kamɓe ɗiɗo ɓe yiɗindiri. Ɓe haldi jooni ɓe jommbindiray. Tawi jooni si tawii réunion nodditaama, tummbondiral nodditaama, si ɓe yahude ton, si a yiidii Usmaani e Ummu Jallo, a sikkay ko jommbindirɓe. E hoore le, ɓe fiyansondirre, ɓe hottondir fii jommbindirgol. Ñanndere goo non, Usmaani ari lanndii mo dewgal, jonni mo hurundaare, tentinde, seedinde wonndema himo faalaa jommude Ummu Jallo. On tuma ɓe jommbindiri. Ɓaa ɓe jommbindiri, kamɓe ɗiɗo ɓe woni welduɓe moƴƴa. Ben Ummu Jallo jonni Usmaani ɗon galle moolanaaɗe, galle labaaɗe, inni yo wonu ɗon. Hay si tawii ɗe wattaake e innde makko, kono yo wonu ɗon. O wonda ɗon e ɓeyngu makko. Ummu Jallo e Usmaani ɓe weldi moƴƴa, kala ko tawɗaa ɓe hiɓe fija, hiɓe jala. On tuma non tawi kala ko ɓe yahata ko kamɓe jokkondirta. Tawi jooni ɓe yahay tummbondire moolanaaɗe e nder leyɗe ɗen fow. E nder jinndugol maɓɓe ngol non, ɓaa société on hino yaaja ton, sabuna Usmaani ko suka jannguɗo. Ummu Jallo kanko kadi ko o neɗɗo jannguɗo, anndi piiji buy, waawi waɗde piiji buy. Tawi jooni ɓe yaltay, ɓe yaha réunionji njani e ca'e seeduɗe. E nder réunionji ko ɓe yahata kon, ñanndere goo ɓe yehi ɗon e réunion goo. Ɓe fotti ton e jiwo. On jiwo ɗon hino innee Hawa. Ɓaa ɓe fotti, o yi'i tun Usmaani, o yiɗi Usmaani. Usmaani kanko kadi o yi'i mo tun, o yi'i tun Hawa, kanko kadi o yiɗi ɗon e ɗon Hawa. Ɓe salmondiri. Ɓe hiwrondiri ɗon, hiwrande wa si hara ko anndindirɓe, maa tun si a fotti e neɗɗo mo yiɗuɗaa, hiwroɗaa mo. Ɓe hiwrondiri nden ñannde, Usmaani e Ummu Jallo ɓe feƴƴi. E nder yaha ara maɓɓe on, tawi saa'i nde ɓe fotti woo, Usmaani ndaaray mo haa Hawa kanko kadi o ndaara Usmaani haa mo kala feƴƴa. Haa laawol goo tun, Ummu Jallo inni ine, ko honɗun wondumaa e oo jiwo ɗoo? Wattu no riyeli, saa'i nde hiwrondirtoo woo, on ɗiɗo mo kala ndaaray oya ko nder gite. Kaa hari hiɗon anndindiri, ko onon hawtunoo ko janngata? Usmaani inni, ohoye, ko ɗoo mi yi'i mo. On tuma Ummu Jallo inni, e, awa ngal hiwrondiral mon dey hino ŋalɗinimmi. On tuma tun, Usmaani inni, e, ko honɗun ŋalɗin maa? Min ko ben maa inni si tawii ko yeheten ton, si en fottii ton e woɓɓe, yo mi ndaaru ɓurɗo marde ganndal woo, hiɓe faalaa goɗɗo goo aroowo tawta en ko golle. Anndi ɓaa piiji ɗin hino yaaja ton, société on hino yaaja ton. On tuma Ummu Jallo inni, aa, ok, hari mi anndaali. Awa, jooni dey saa'i ko ɗun ɗon, haray wonaa ella. Tawi saa'i nde Usmaani e Hawa ɓe fotti woo, mo kala ndaaray oya. Hawa kanko kadi, o waɗay manièreji fii tun yo Usmaani ndaaru mo. Tawi Usmaani yiɗiino mo. Première fois ko ɓe yiidi tun. On tuma o fottoyi Usmaani nder ton. Usmaani lanndii mo, inni mo faalaa henndaade numéro téléphone makko on. On tuma Hawa jonni mo. Nden ñannde ɓaa tummbondiral ngal gasi, Usmaani e Ummu Jallo ɓe fokkiti hootugol. Ɓe ƴawi ko oto. Debbo on ari yaasi, hino waynaade, hino townana ɓe junngo, hino inna Alla yo ɓe hewtoy e jam. Tawi no haa jooni, Ummu Jallo ɗun ɗoo waalanaaki mo. Hakkille makko waalaaki e ɗun ɗoo. E nder ko ɓe yahata kon non, Ummu Jallo inni, ndaara, min oo ɗoo debbo, hakkille an waalaaki e makko few. Mi anndaa ko honɗun woni hakkunde mon. On tuma tun Usmaani inni, aa hey, tertu ɗun. Min ko ben maa yamiri lan yo mi ɗaɓɓan ɓe kalifiyuɗo e golle ɗe wonɗen waɗde ɗen, fii ko wallitoo en ton. Ɓaa aɗa anndi affaire on hino yaara tun yeeso. Hiɗa anndi si wonaano ɗun, min mi haajataake e goɗɗun goo. Mi haajataake e goɗɗo goo. Goɗɗo heɓataa wa maa, yiltoo hara hino ndaara rewɓe goo yaasi kadi. Hiɗa waɗani lan piiji ɗin fow. Hiɗa yiɗi lan, hiɗa teddini lan, hiɗa yurmini lan. Ko an kadi wallitii lan. Ko an itti lan ko mi fokkiti waritagol, addi lan nokku ko tawata mi doginay otooje ɗe mi meeɗaa hoyɗude, mi ƴaway e mun, wonaa fii dogingol. On tuma o haali ɗon haa ɓernde Ummu Jallo nden walti, ɓe yehi. On tuma ɓe noddindiri haa on jiwo ɗon, o ari ko société, o watti gollude nder ton. Tawi jooni ko Usmaani wondata e Hawa kon ɓuri ɗuuɗude ko o wondata kon e ɓeyngu makko Ummu Jallo. Tawi jooni Hawa si yehii ko biro, ko Usmaani woni ton, ko yo ar o jooɗoo ko hoore taabal, tawa himo waɗa manièreji. Ñanndere goo non, Ummu Jallo yi'i ɗun. Ɓaa yehi haa kiikiiɗe ɓe fokkitii hootugol. Ɓe rewoyi ɗon e restaurant. Ɓaa ɓe hewtii ɓe jooɗike. On tuma tun Ummu Jallo inni, enen Usmaani, min ko ko mi yi'i ɗoo hannde, ko honɗun woni ɗun? Mi wattuno reyili kadi. Gila Hawa ari nder gaa, fayda hakkunde men jooni, ko hootugol tun wondi en. A tefataa, a lanndotaako lan. Woowi hari kala ko mi woni, a aray ɗon. Min kadi kala ko wonɗaa, mi yahay mi tawa ma ɗon. Kono hay nii nii, si mi yehii mi tawoyii ma ko wonɗaa ɗon, haray hiɗa mirñi, hiɗa fiidi. Ko honɗun waɗi? Hannde kadi mi yi'ii Hawa himo jooɗii hoore taabal ko gollataa ɗon. Ko honɗun woni hakkunde mon? Anndi min mi inniino ma gila naw, mi hoolaaki hakkunde mon few. On tuma tun Usmaani inni, ene, min a hoolaaki lan gila wonduɗen haa hannde. A hoolaaki lan. On tuma tun Ummu Jallo inni, mi hoolotaako dey si tawi ko sifa nii on. Si tawi ko nii on wonɗaa jokkirde an e makko, mi hoolotaako. Hakkille an waalataako hakkunde men kadi. Kono Usmaani haali ɗon haa ɓe welditi. O inni wata tewtu ɗum. Ko golli tun woni hakkunde amen. Ko enen woni wondude. Ñallal ngal fow hara hiɗa anndi kon tun woni. Kiikiiɗe kadi ko enen woni artudude. En meeɗaa waylindirde ko timmata leer. Gila anndindirɗen. Wata tewtu ɗii miijooji bonɗi ɗi wonɗaa miijaade. On tuma ɓe kontini ko golle. Ñande fini weeto ɓe yaha ko golle. Si ɓe artii ko suudu maɓɓe, ɓe fija, ɓe jala, hara hiɓe tappinira ngawluhoy. Ko non ɓe wondiri e nder balɗe tun, goɗɗo noddoyi Ummu Jallo telefon. Ummu Jallo nootii telefon on. On nodduɗo mo ɗon inni Ummu Jallo, ko an woni ɓiɗɗo Moodi Aamadu on? Ummu Jallo inni eyyo. O inni a ben maa meɗen nangi ɓe fewndo ɗoo nii nii. A addanay men mbuuɗi si men accita mo. Si wonaa ɗum, men waray mo. Haray non min okkii ma haa janngo oo heure mo mi noddu maa ɗoo. Si a araali tun, si a nanii ben maa maayi, haray ko sabu maa nani. Parce que ko men nanngata mo, hari o jogitaaki jawdi. On tuma, Ummu Jallo ŋalɗi. O heɓaali hay fus ko o wi'a. Sabu na hari o meeɗaa nande sifa ɗum ɗoo. Ko o wonnoo paykun fow ko janngugol woni golle makko. Ɓay yehi haa o ƴoƴi, o ari o fuɗɗii gollude ko société ben makko, kanko e moodi makko. O meeɗaa nande sifa ɗii piiji ɗoo. On tuma, o aani moƴƴa. Jemma on fayda o ɗaanaaki. O darii, o sunii, o maapii moƴƴa. Ɓaa weetii bimbi, o immi o yehi, o ƴetti mbuuɗi buy, o waɗi e saako haa heewi tew, o fokkiti yahugol. O inni hande ɗoo o yahude, yo yahu taw ko moodi makko o haalana mo. Goɗɗo noddirii mo nii telefon. Haalanii mo ɗum ɗoo. Jooni himo faalaa yahude, acca mbuuɗi ɗin ko ɓe inni mo yo accoy ɗi ton. O immi, o ari o tawi Usmaani. O haalani Usmaani himo aani. Usmaani kan kadi o aani moƴƴa. On tuma Usmaani inni, awa, jooni waɗu ko ɓe wi'i kon. Ƴettu mbuuɗi ɗin, naɓaa ɗi. Ummu Jallo ƴetti mbuuɗi ɗin, naɓi nokku ko ɓe wi'i mo yo naɓu ɗon. O arti. Ɓaa o arti jemma on fow, himo aani, himo sunii. Tawi jooni so o noddii ɓe telefon, on nimero ɗon accii feƴƴude few. Wonoyi seeɗa kadi, on nimero ɗon kadi nodditi mo. Inni Ummu Jallo, mi yi'ii ko adduɗaa kon, kono ɗum ɗoo yonataa. Ɓaa non men inni yaa addu mbuuɗi buy, a addii koy mbuukoy ɗoo. Jooni hino ɗoo ko mawɓe maa ɓe woni ɗon. Immo yahaa ko hôpital Kaariwal. Si a hewti, lanndoɗaa ɗon ko honto morgue o woni. A taway ton ben maa. On tuma Ummu Jallo aani moƴƴa, wulli. O wi'i aloo haa o ronki, ɓe nootitaaki. Kiikiiɗe ɗon, o yalti kisan himo doga, himo aani. O yehi ko hôpital, o fewni direct haa ko morgue. O yehi o ɗaɓɓiti haa o ronki. O yi'aali ben makko ko woni. Kono o hoolike ko ɓe wi'i kon. Ɓaawo yehi o tawi ton fureeji buy, o hewti o wulli, o wulli moƴƴa. On tuma wonɓe gollude nder ton ɓen, inni nder ton wonaa ko wulletee, yo yaltu. Ɓe moƴƴinanay mo furee on haa moƴƴa jes, ɓe jonnita mo, o naɓa o surroya, kanko e musiɓɓe makko ɓen. Ɓe waɗi ɗum, ɓe jonniti mo. Ɓe ƴetti ben makko, ɓe naɓi, ɓe surroyi. On tuma non, ɗum aanini Ummu Jallo moƴƴa, sunini mo, maapini mo moƴƴa. Musiɓɓe makko ɓen fow, yaayiraaɓe makko e bappiraaɓe makko, ɓe fow ɓe ari ɓe jooɗii. O ari, himo sunii. Gila o wayrindiri e ben makko, hay heɓaali balɗe, kono wulaa ben makko fuɗɗike mo nanngude. Ɓaa ko ben makko o woowi, ko kanko o anndindiri ɓaa neene makko yaawno feƴƴinde. On tuma bappiraaɓe makko ɓen fow, mo kala fuɗɗii haalude. Jooni e hino ma ɗoo, menen, ɓaa a ndaarii a tawii ben maa hino mari jawdi, a jaɓaali ɓiɓɓe amen ɓen jomba ma. E hino hannde ben maa maayi. Ɗoo si tawii no ben maa hino wuuruno, men tammbitoto ma, men jogito ma, ɓaa haray ɓiɗɗo goɗɗo e amen ƴettii ma. Ado ɓe yurmeede Ummu Jallo, ɓe tammbitoo mo, ɓe jogitoo mo, ɓe woni ɗon e felugol mo. Ɓe feli mo ɗon haa ɓe ronki. On tuma o watti yahude ko bappiraaɓe makko ɓen. Ɓaa bappiraaɓe makko ɓen, ɓe arii ɓe ƴetti kaydiiji ɗin fow, galleeji ben makko ɗin, société on fow ɓe ƴetti ɓe jogitike. On tuma o inni ɓe jooni yo ɓe jonnu mo goɗɗi e kaydiiji goo o jogitoo. On tuma ɓe fow, bappiraaɓe makko ɓen e yaayiraaɓe makko ɓen, ɓe fow ɓe inni, hey kan, menen men ƴettataa yawre nden goy. Kaɗa sikkude hari ko menen wonnoo gardiyenjo ben maa on, gardanoowo mo jawdi ndi o jeyi kanko. Menen kala ko yi'uɗaa meɗen jogitii, anndu ko menen jeyi. Ben maa feƴƴini, o acciraali ma hay e fus. Kaa o wasiyike ma, o inni o okkii ma goɗɗum. Awa ɗum ɗoo ko menen jeyi, men watti fow ko inɗe amen. Yahu wondaa e moodi maa. Debbo ko ko o jombaa ton, o jeyaa, wonaa ko ben makko. Haa ñande o seedaa woo. On tuma Ummu Jallo jiccii, hino wulla, hino inna wata ɓe waɗu mo ɗum. Mo inna wata o waɗan ɗum. Neene an feƴƴinii, mi anndaa ɓe. Ko ben an tun mi anndi. Ko min tun kadi ɓe mari. Ɓe waalike ɓe maayi, mi anndaa ko honto ɓe woni, mi anndaa ko hombo wari ɓe. Ado on wallitaade lan, annden ko homɓe wari mo. Hiɗon ƴettude inɗe galleeji ɗin fow e innde société on, winnda e inɗe mo'on. Ɗum ɗon yonaali. Hara jooni kadi ko yo raɗo lan ko galle ben an. A sikkay wa si naa mi ɓiɗɗo mon. O haali ɗum, o wulli haa on tuma mo kala hino haala. Hiɓe inna yo immo ɗon, o yaha o hoota ko moodi makko, o wonoya ton. On tuma o wulli ɗon haa ɓe wikkii mo. Ɓe inni yo mooɓu bagaasi kala ko o mari ton, conci ɗi o ɓornotoo, o yalta. Ko non ɓe gerdi haa niɓɓi. Ndiyan hino ara, Ummu Jallo hino wulla, yaayiraaɓe makko e bappiraaɓe makko, mo kala hino haala, hino sonkana mo. Ɓaa yehi haa mettiti ɓe jemma ɗon, ɓe inni yo ƴettu bagaasiiji makko ɗin fow, o yaltana ɓe nder ton. Ndiyan hino ara, ɓe raɗii Ummu Jallo, himo rondi, himo jogitii valise makko on, himo yaha, himo wulla. Alaa ko o waawi. Ɓaa ɓe ƴettii kaydiiji ɗin fow, ɓe waɗi e inɗe maɓɓe. Laamu ko kaydi anndi. On tuma o immi jemma ɗon, o yehi o fottoyi e moodi makko, ko galle ko ben makko jonnunoo mo ɗon. Inni yo ɓe wondu ton. O hewti tun, Usmaan inni, "E ko nun addu ma? Ko nun addu ma o e heure ɗo? Min an innanno hiɗa yaade ko bappiraaɓe ma ɓen to yewto. Ko honɗum waɗi?" On tuma Ummu Jallo fillitanii Usmaani ko honɗum feƴƴi ton. O yehi o haalanii ɓe, kono kamɓe wonaa fii mun ɓe woni haalude. Wo ko ko o jaɓi o jombi mo kon. O jaɓaali ɓiɓɓe maɓɓe ɓen jomba mo goɗɗo e maɓɓe ton. Ɓe raɗike mo ko galleeji. Ɓe inni galleeji ɗin fow jooni ko e inɗe maɓɓe winndaa. On tuma Usmaani inni, "E ko ɗum bappiraaɓe ma ɓe waɗi?" O inni ko ɗum. O inni, "E awa naatu nder gaa jooni." Usmaani ƴetti Ummu Jallo, ɓe naati ko nder suudu. Ummu Jallo naati hino mari anndeeji e sunooji. O anndaa ko honto ben makko yehi. O anndaa ko honɓe waɗi ben makko. Bappiraaɓe makko ɓen, ɓe yurminaali mo. Ɓe annditaali ben makko hino feƴƴini. Kamɓe ko ɓe annditi ko ƴettugol inɗe galleeji ɗin fow watta e inɗe maɓɓe, sanza innde ben makko nden, watta innde mum. On tuma o hewti, himo towri haa leppi, o jooɗii himo wulla. Usmaani kan kadi himo darii. O anndaa hay fus ko o haani haalude taw. Sabu na ɗum ɗo kanko tigi ɗum ɗo hino ŋalɗini mo. Ko non ɓe wondiri, tawi jooni wonaa ko société ɓe yahata golle, wonaa hay e nokku ɓe yahata golle. Hiɓe lutti ko nder suudu nder ton tun. Ummu Jallo bimbi e kiikiiɗe, jemma ñalorma ko wullugol tun. Yehi haa tawi jooni hakkunde makko e Usmaani sa jooni weliraano. Usmaani e oya jiwo Hawa, ñande woo Usmaani yaltay yaha yiidoya e makko, ɓe jooɗoo ɓe yewta. O acca Ummu Jallo tun ko galle ton. Si o yehi o wonoyi haa o ronki, o arti o fotti Ummu Jallo, Ummu Jallo lanndike mo ko honto o yahunoo. O sonkanake san Ummu Jallo. O inna, "Hey, wallan, min kere ɗa sikkude a ɓittinanay lan fewndo ben ma woori, ɓaa hilan gollude ko société ben ma. Ɓittinanaa lan kadi ko galle ɗo, ko galle an. Ko honɗum waɗi? Mi anndaa si wonaa an tigi ñaami ben ma, maa waɗi fii yo ware. Min mi hoolaaki ma goy." Tawi jooni Usmaani waylike few. Jooni kala haalaaji mettuɗi, o haalay ɗum Ummu Jallo. O annditaali ben Ummu Jallo innaama feƴƴini. Haaju makko alaa e ko ɓe feƴƴini kon de. Jooni kanko, ko on jiwo mo o wonnoo golludude ko société ben Ummu Jallo, ko on ɗo woni haaju makko jooni. Ɓe yewtiday, ɓe yiiday, ɓe fottay e restaurantji, jiwo on yoɓana mo. Ɓe ñaama ñaameteeji welɗi, saaji goo o wona ton haa niɓɓa, maa saaji goo o waala ton. Tawa Ummu Jallo kanko ton himo jooɗii, gila ko futuro, o jooɗoto ɗon haa jemma, haa 2 heures yona, hara himo jooɗii himo habbii. Ko non wonirta haa o sakkitoo waalaade ɗaano, hara Usmaani artaali. Si Usmaani artii bimbi law, Ummu Jallo, kanko mo jogitii tun ko moodi makko. O ara kisan o fuɗɗoo mo sonkande. "Ko honto yahunoɗaa? Ko honto waaloɗaa? Sikkay naa a jombuɗo. Jooni an ko yaa jombu, accaa ɓeyngu maa tun ko suudu. Yaltaa yahaa wonoyaa haa heure nde faalɗaa woo, artaa. Kaa min naa mi jombaaɗo. Gila hannde kala ko fokkutoɗaa e yaade." Kono so o gaynii haalande ɗum Usmaani, Usmaani ko yennugol mo, haala mo haalaaji mettuɗi tun watta. Ummu Jallo immo o hoota ko suudu jooɗoo e wullugol. Ko non ɓe wondiri haa tawi jooni Usmaani haajaaka e makko few. Hay si weetii hiwrotaako mo, hewtay tun feƴƴa. Haajaaka e Ummu Jallo. Yehi haa tawi jooni Ummu Jallo hino weema tun. O fotta e Usmaani, o lanndoo ko honɗum waɗi. Usmaani si yeƴƴitike, ndaaray mo tun ndarɗe, huccita yaha jokka golle mum. Ko non Ummu Jallo woniri nder tun. Dewgal ngal hino muusa tun, hino metta. Usmaani haajaaka e makko. Bappiraaɓe makko ɓen raɗike mo. O alaa neene gooto, o alaa baaba gooto. Neene makko yaawno feƴƴinde. Alaa hay e nokku ko yaha, si wonaa muññagol. A yi'ay Ummu Jallo kanko tun himo jooɗii, himo anndita. Fewndo ben makko worunoo, o miijoo haa o wulla. Yehi haa tawi jooni hay ñaametee, Usmaani accantaa mo. O yahay o ndaaroya nder ton ko o ñaama, o yi'ataa ton hay fus ko o ñaama. Hara himo wulla. Ko non o wondiri Usmaani. Usmaani haajaaka e makko, tefaa lanndaaki. Ko non ɓe wondiri haa ñanndere goo tun, on jiwo wonɗo gollude ko société ben makko haa bappiraaɓe makko ɓen jaɓiti. Tawi Usmaani ko jokkiri on jiwo ɗon kadi, ko ɓaa hino anndi on ɗon hino gollude. Kanko o raɗanooka ɓaawo nde ben ɓeyngu makko feƴƴinde. Kanko himo kontini mo gollude. Kono ɓaa hiɓe anndindiri, hiɓe woowondiri, yehi haa ɓe yiɗindiri, o nafay mo jooni. Ko ɗum waɗi haa o haajaaka jooni e Ummu Jallo. Ñanndere goo Ummu Jallo hino jooɗii tun, hino miijitoo. O nani kisan goɗɗo no konka ko baafal, tawi ndiyan hino ara. O ari o udditi, o yi'i Hawa himo ɓornii ɓornannda sikka e fokkutuɗo suwaare. Conci ɗi yottaaki few. O ari jemma, himo ardi e waado. O anndaa ko nun addi mo ton. O hewti o udditi tun, o anndi ko Hawa, o hucci. On tuma tun, Hawa ari haa tawi mo, nangi mo, vippiti mo, o yalti ko yaasi. On tuma tun Hawa dari. Inni ene, hiɗa sikka ɗo'o ko galle moodi maa nii? Ɗee galle ɗo a sikku ko an luttata ɗo? A waɗ ɗum ɗon ko hoore maa. Ɗee galle ɗo gila hannde ko galle janano e maa nii. Oo ɗoo gorko ko min woni ɓeyngu makko. O accitiino ma gila neeɓi, a rentaa on hejjaa jooni. On tuma tun Ummu Jallo inni, ko honɗum wonɗaa haalde nii? Ko fii honɗum buganiɗaa lan ko yaasi taw? Ko honɗum fippitanɗaa lan ko yaasi? Ɓe haali ɗon, ɓe haali ɗon haa Ummu Jallo naati. Hawa kan kadi o naati o daroyi to. O inni Usmaani, haalanii o ko o nanta. Tawi non Ummu Jallo naatu tun fuɗɗii sonkande Usmaani. Hino yenna mo. Hino inna ko nun addi oo ɗoo jemma ɗoo? Ko honɗum waɗi haa kadi o nangi lan o yaltini lan ko yaasi? Ko honto itti ngal cuucal ɗon? An mi haalaniino ma gila toonu, mi holdaaki ma hakkunde ma e oo ɗoo. Ko honɗum waɗi? Tawi fewndo on tuma Ummu Jallo hino sonka, hino yenna, hino waɗa kala ko faala. On tuma Usmaani acci haa o gayni haalude. O inni, "Hey kan, min kere hiɗa sikka mi iway e baasal. Alla jarriboo en ben ma feƴƴina. Bappiraaɓe ma ɓe raɗo ma, jaɓita jawdi ben ma ndin fow. Sikka min kadi mi luttay e jogitagol ma ɗoo, ko a neɗɗo kataaɗo. Wata sikku ɗum. Min mi jommbindirino e oo ɗoo gila neeɓi a anndaali." On tuma tun Ummu Jallo inni, "Honɗum wiiɗaa?" O fuɗɗii kadi yennude sonka. O sonkani mo ɗon haa Usmaani inni, "Hey, yaltu saa ko nder galle an ga." On tuma ɓe gerdi ɗon haa o yaltini Ummu Jallo ko nder galle ko ben makko okki ɗon moodi makko inni yo ɓe wonu. Tawi non ɓaa hari fewndo on tuma ben makko jonnuɓe galle ɗen tun kono waɗaali e innde Usmaani. Usmaani jooni kanko kadi o faalaa waɗude sifa ko bappiraaɓe Ummu Jallo ɓen waɗi kon kanko kadi. O yaltini Ummu Jallo ko yaasi. Ummu Jallo hino towra. Ko ɗum ɗoo wonta laawi ɗiɗi. Ummu Jallo hino yaltini ko galle mawɓe makko ɓe. O yalti o jooɗii ɗon o towri ɗon haa tawi goɗɗo gardiyenjo hino gardaynoo ɗon galle, takko galle ɗe ben makko luɓunoo moodi makko ɗen. On tuma o yi'i Ummu Jallo hino jooɗii. O ari, o hiwri Ummu Jallo. Ummu Jallo immii hiwritii mo. On tuma ɓe yewti. O inni, "Ko honɗum joƴƴin ma yaasi ɗoo?" O inni, "Min dey ko moodi an raɗii lan. Ko ɗum joƴƴini lan gaa. Ben an kadi feƴƴini. Neene an kañum kadi neeɓiino ko feƴƴini. Musiɓɓe an ɓen fow raɗike lan. Mi artii ko galle moodi an ɗoo, kan kadi o raɗike lan." On tuma on gardiyenjo ɗon ƴetti Ummu Jallo, naɓi mo ko nder suudu. Inni, "Ar wonaa ɗoo, min ko mi gardiyenjo ɗoo. Patron an hino yalti. Jooni en wonday ɗoo haa ɓe arta. On tuma fillitanoɗaa ɓe ko honno gerdeɗaa. Ndaaren si tawii ɓe jaɓay yaa won ɗoo." Nani? O inni, "Awa." O addani mo ñaametee hiraande o hirti. Ɓe wondi ɗon e nder balɗe. Tawi si weetii, Ummu Jallo aray ko takko gardiyenjo on ɗon. Ɓe yewta ɗon haa ko ɗon o ñallata. Ko non ɓe wondiri ɗon haa ɓaa gardiyenjo on ko o gardata ɗon e galle Usmaani ɗen. Ko ben Ummu Jallo luɓunoo mo ɗon hino fewtondiri. Ñande woo Usmaani yi'ay ɗum. Tawa o waawataa siportude. Ñandeere goo non, o deesidi o aray o metinana gardiyenjo on, o anndina mo oo jiwo ɗoo ko kanko woni moodi makko. O yejjitiino, o raɗike Ummu Jallo haa o yalti. Ñandeere goo Ummu Jallo e gardiyenjo on hiɓe darii, hiɓe yewta, hiɓe fija. On tuma tun Usmaani immii ari kisan. Inni, "Ene cagaajo, ko honɗum addu maa ɗoo? Ko honɗum waɗataa ɗoo?" "Eyoo, ko an e oo ɗoo wonnoo yaltudude gila neeɓi. Min miɗo wattunoo yili e maa. Wonaa ko innaynoɗaa kon hiɗa wattunoo yili e an. Min hiɗa wattunoo yili e maa gila neeɓi. Ko ɗum waɗi haa mettotoɗaa lan. Jaka ko wonduɗen kon fow hiɗa janfaade lan, waɗa piiji mettayɗi lan." Ummu Jallo hino darii hino fanki buɗe. Acci haa Usmaani gayni haalde. Tun o inni, "Hey kan, dugulaa gorko, tuttu dugulaa, mo hulataa, hersataa, sumataa, ɗeɗɗotaako. Ko min wonɗaa haalande? Kaa a nanno ko a moodi an. A innano a accitii lan, a raɗanooki lan, a wikkaaki lan, a wattitiraali lan e jiwo. Kere a nanno min ko mi forowol lemunne ne, hara a gollitiray saa'i nde faalɗaa woo bugoɗaa, saa'i nde faalɗaa woo hoccoyaa kadi. A min wonaa mi ɓen rewɓe dey." On tuma tun Usmaani inni, "Min mi felaama goy ko nii wa'uɗaa. Kuddi non hino jokku maa. Si tawii ko kun baasun ɗoo, oo gardoowo ɗoo, fewndo fow ɗaanii. Wa fewndo on tuma kanko o immoto e gardugol wonɓe ɗaanaade. Anndii ɗum ɗoo wonaa barki non." Wa fewndo on tuma gardiyenjo on hino darii, hino hetti, hino fanki buɗe. Haajaaka ko Usmaan woni haalde. Yehi haa Usmaan gayni haalde, jaasina fii oo gardiyenjo, mettinana Ummu Jallo. On tuma Ummu Jallo inni, "Hey kan, hiɗa anndi ko no mi faalaa? Ko yaa mooɓo immoɗaa ɗoo. Iw ɗoo tinna, tinna, tinna fewndo ko fotaten hakkille ɗoo. Immo ɗoo." Gardiyenjo on kanko himo darii tun himo ndaara ɓe ko ɓe woni yeddondirde. O haalaali haa jooni. Wonoy ɗon seeɗa tun, Hawa yalti. Inni Usmaani himo ewnoo. "Ko honɗum darnu maa ɗon e oo jiwo cagaajo?" Usmaani hino jokki tun hino yeddondira e Ummu Jallo. On tuma Hawa ari, nangi mo, pooɗi mo, baki mo ko maadi, inni, "Hey kan, ko honɗum waɗi? Ko honɗum waddu maa e oo? Ko honɗum wonɗaa mo sonkanande nii? Ko honɗum wonɗaa sonkudude e makko? Jaka an ko nii wawɗaa, an ko ɗum ɗoo yoɓitirtaa waɗanɗo ma ko moƴƴi, an mo waɗanii ma ko moƴƴi, ko ko boni yoɓitataa on tigi, yanganiiɗo ma, yurmaaɗo ma, teddinɗo ma, ɗoftiiɗo ma, yiɗuɗo ma, tawɗo hiɗa wulla, o yurma ma, tawɗo hiɗa waritoo, o walliti ma, o ƴettu ma, o addu ma ko galle ben makko, ben makko walliti ma. Tawi jooni jawdi ben makko ndin fow hiɗa anndi ko honno woni yaarude. Jommbindiron, himo yiɗu ma, himo teddin ma. An alaa hay e fus ko waɗaa si wonaa wattitirgol oo ɗoo e goɗɗo goo. A haaɗaali ɗon de, haa nde accitirde mo no labira, wikkoɗaa mo, jaasinaa fii makko. A waddi mo naa nii wa'ata. Neɗɗo moƴƴo naa nii wa'ata. An a hanndaa e yurminegol, a hanndaa e dankagol, a hanndaa e rewɓe wawɓe nii, a hanndaa e ndii jawdi ndi halfinaɗaa ɗoo. Ko a neɗɗo bonɗo, wonaa a neɗɗo moƴƴo." On tuma Hawa hoyfiti ɗon Usmaani haa, jaasini ɗon Usmaani haa. On tuma Ummu Jallo ŋalɗi moƴƴa. Kanko e Usmaani fow ɓe ŋalɗi ko honɗum Hawa woni haalude. Sabuna ɓe faamaali. Ummu Jallo Jallo kanko himo sikkude si Hawa ari ko kamɓe ɗiɗo yeddondirta. Usmaani kanko kadi himo sikkude si Hawa ari ko kanko e Ummu Jallo yeddondirta. O hewti o fuɗɗike jaasinde fii Usmaani, haala wirta mo, haalana mo piiji ɗi nanta hoore ma. O anndaa ko honto naniroy ɗi. Wondema galle makko ɗen liɓaama haa Ummu Jallo yurmaa mo. O ari kadi o yi'i himo faalaa waretaade, o wallitii mo. E ko Ummu Jallo wallitii mo haa o naati ko société ben makko. O haalni mo ɗum ɗon fow, te kamɓe ɗiɗo ɓe waddiraali. Himo anndi kadi kanko e Ummu Jallo ɓe waddiraali ɗum. Ɗum ŋalɗini mo moƴƴa. On tuma tun Hawa inni, "Hey kan, a yi'ii lan min? Menen hari min eseyoto ma woni. Ummu Jallo, o yi'ii ma, o yurminii ma, o yiɗii ma, kono naa a neɗɗo moƴƴo. Ɓaa non ben makko ko kanko tun mari, ɓe yiɗaa innude wata o yurmine, kono ɓe faalaa mo hollude ko a neɗɗo bonɗo mo haanaa walliteede. Ko on tuma men haldi ɗum ɗoo. An hiɗa sikkude ko an ƴetti lan golle nder ton. Annda ko ben makko ƴetti lan gila neeɓi fii yo mi ndarndo ma. Si hawri a moƴƴuno e Ummu Jallo, haray no aduna maa on a hettike abadan. Kono non a perdi. Sabuna a nanii ben makko maayi, a yurminaali mo. Bappiraaɓe makko ɓe raɗike mo, a yurminaali mo. Ado a tambitaade mo, dankoo mo, yurmina mo, ndaaruɗaa ɓaahi lan gollude, wikkiɗaa mo kanko fewndo marɗaa doole, e hoore le kanko o yurminano fewndo o mari doole. Raɗiɗaa mo, yaltinɗaa mo fewndo marɗaa doole, e hino le kanko o ɓanniteno, o naadu ma ko galle maɓɓe, fii fewndo on tuma alaa doole. Awa mi haalana ma, ben makko feƴƴinaali, ko menen haldi ɗum ɗoo, yo laaɓane. Ko musiɓɓe makko ɓe waɗi mo ɗum ɗon kon fow hiɓe anndi. On mo ɓe yehi surroygol ɗon, wonaa ben makko non. Ben makko hino wuuri selli ken, a waɗanaama ko moƴƴi, a yoɓitirii mo ko boni. Hannde non a perdii fow. A yaltay ko galle ɗoo, yahaa ɗaɓɓanoyaa hoore maa golle, ɗaɓɓanaa hoore maa galle." Ɓaa Hawa gaynii haalande ɗum Usmaani, on tuma tun Usmaani ari jiccii kisay yeeso Ummu Jallo. Himo wulla, himo toroo Ummu Jallo yaafuyee. Inna wata tewto lan, wata tewto jikku an bonngu ngun, wata tewto lan ko mi bonii e maa kon, ko mi wikki maa kon, ko mi raɗi maa kon, yandi mi jeejee ma, taa tewto lan ɗum. Yurminan, annditu ko honto ittuɗaa lan, annditu ko honto tawnoɗaa lan, jogitoran moƴƴere maa nden, kono taa jogitoran ɓawlere ɓernde an nden. Yaafo lan, Ummu Jallo. Himo wulla. On tuma tun Ummu Jallo sonkani mo. Inni, "Immo yeeso an, immo fewndo ko foteten hakkille ɗoo. Wonaa a neɗɗo moƴƴo, wonaa a wondotooɗo, ko a neɗɗo jaasuɗo. A yoɓitirtaa moƴƴere moƴƴere, ko yoɓitirtaa moƴƴere ko bonde. Immo yeeso an, mi yiɗaa ma yi'ude, mi yiɗaa ma wallude. Gila hannde hakkunde men gasii, fewndo tun raɗiɗaa lan, innuɗaa lan, mi mettitii ma, min kadi a mettitii lan few. Immo yeeso an, yahu ndaaraa ko waɗaa." On tuma o sonkani mo ɗon haa o mettinani mo ɗon moƴƴa. O immii ɗon o hooti ko maɓɓe. O tawoyi ton ben makko. O anndi ɗum ɗoo fow ko ben makko waɗi. Ɓe faala mo anndinde, oo suka mo walluɗaa ɗoo wonaa neɗɗo moƴƴo. Sabuna kamɓe ñande ɓe yi'i mo, o haali innde ben makko. Gila nden ñande ɓe anndi oo ɗoo wonaa neɗɗo moƴƴo. Jooni non fii anndingol ɗum ɓiɗɗo maɓɓe on, ɓaa hiɓe mari moyen, yo ɓe zuwu koforru haa ɓe anndida ɓiɗɗo maɓɓe on tigi tigi wonaa neɗɗo moƴƴo ni. Sabu o fini o tawi ben makko naa neɗɗo moƴƴo. Ben makko fillitanii mo fow ko honno yaari A à Z. Ummu Jallo wonti hooreejo société ben makko on. O fuɗɗiti gollude. Tawi on gardienjo ɗon ko ben makko yehi luwoyi mo ko police to fii yo waɗan mo ɗen golle ɗe o faalaa waɗude ɗon. Fii ankaade ka, si hawri sattoyi haa Usmaani faalaama lettoyde Ummu Jallo, hara himo ɗon o wallitoo mo. Ko ɗum tun ɓe ɗaɓɓirnoo on ɗon. Oo debbo ɗaa kadi ko fii tun waɗugol mañirji haa Usmaani ndaara si tawii hino yiɗi mo. Ndaara ɓaawo ɗin piiji ɗon fow, si hawri o wikkoyto Ummu Jallo, kaa o dankoyto mo janngo janngo si ben Ummu Jallo waalike maayi. On tuma Ummu Jallo yehi tawoyi gardienjo on kisan, lanndii mo. On tuma o fillitanii mo fow, o inni mo, "Hii, ko nii e nii, nii e nii feƴƴiri." Tawi non on gardienjo ɗon, o moƴƴinoyi Ummu Jallo moƴƴa. O yahay o soodana mo piiji, o addana mo, o jonna mo, o weltina mo ɓernde moƴƴa. Tawi on policier ɗon kadi, gardienjo on, ko o policier. Himo mari médaille toowuɗo ko postuji maɓɓe ton. Himo jogitanii hoore makko biro. Ñanndere goo, Ummu Jallo immii yehi ko biro makko. Ɓe jooɗii, ɓe yewti. On tuma policier on haalni mo fow ko honno yaari. O inni on ɗon kadi mo yi'ataa ɗon, ben makko hari ko waɗugol ko boni tun, ko janfagol yimɓe, ɗayna yimɓe, ko ɗum wonnoo golle makko. Yimɓe ɗaɓɓitii mo hari haa ronki. Kanko non o feƴƴiniino, ko ɓiɗɗo makko on heddii. Kono non, ɓiɗɗo makko on wallindirno e makko haa o feƴƴini. Gila ko o feƴƴini ɗon, min nantaali innde ɓiɗɗo makko nden. Ko ko ukkondirɗon ɗoo, ben maa haalani min wonndema on jommbindirii onon ɗiɗo, hiɗon yiɗindiri moƴƴa, surtout non an hiɗa yiɗi mo. Jooni non, haa nde ɓe innude ɓe yiɗaa yo on jommbindir, ko wata ɓernde maa nden mettu. Ko hanno ɓe inna, maa ko hanno men nannga mo fewndo on tuma, ko wata sikku ko ben maa organisi ɗum ɗon fow. hannde ɗo laaɓaniima, wonaa o neɗɗo moƴƴo. Sabu na naa jawdi moƴƴiri o ne'ira. Laaɓaniima pos, min anndi ko kanko heddi ben makko feƴƴini. Hari min ɗaɓɓiti mo haa min ronki. Jooni nii nii ko heddii ɗo ko yahugol nannga mo, naɓa sokoya mo. Ko ɗum tun heddii ɗo. Si o moƴƴino e ma, haray no heɓi chance, o nanngetanooke. Sabu na min anndataano ko kanko. Jooni o bonike e ma, haa Alla waɗi hannde o wirtike yeeso am. Si luttiino ko ben ma haalnoo kon tun, min yaawataa mo yi'ude, maa ɗum min yi'ataano mo. On tuma ɓe immii ɗon kisan, ɓe yehi ɓe nanngoyi Usmaani, ɓe ceeni mo. Ɓe ƴetti Usmaani, ɓe naɓi mo, ɓe sokoyi. O waɗanaama moƴƴere, o yoɓitii bonde. Ummu Jallo tawi mo himo wulla, yurmaama mo. Tawi mo himo waritoo, ari wallitii mo. Lanndii mo histoire makko on fow, o fillitii mo o fow. Ummu Jallo ƴetti mo, tambitii mo, dankii mo. Kono ko ben Ummu Jallo yi'unoo mo tun, yi'u tun anndi oo ɗoo wonaa neɗɗo moƴƴo nii. Hino nanndi wasi ko oo suka ɗoo e ben mum wonnoo ɗaynude mo ko sociétéji makko. Kono si o yaawi haalde ɗum, wa'ay wasi hara o faala wikkaade suka on. E hino le himo yiɗi ɓiɗɗo makko on. O yiɗaa hay fus ko tawata tampinay ɓiɗɗo makko on. Yehi haa ɓe jommbindiri kadi, tawi alaa fus ko o haala. O tawi yo joue rôle kisan fii yaltingol ɓiɗɗo makko on, e hoore hara ɓiɗɗo makko on hino yiɗi yaltude. O waɗanaama moƴƴere, o yoɓitirii ko boni, Alla jonnitii mo golle makko ɗen. Haray hannde taalol men ngol ko ɗoo ngol woni haaɗude. Haray non ko honɗum janngeten e ngol taalol ɗoo? Go'o, ɗaɓɓu jawdi laaɓundi ko dankoraa ɓeynguure maa nden. Wonu neɗɗo moƴƴo, nunɗuɗo kadi. Sabu na Alla wallay bonnoowo haa walloya bonneteeɗo. Ko ɗum Usmaani heɓi ɗoo. Haray en e vidéo goo adu ɗum ɗon, en salminay ɗoo ɓe wonnooɓe en hettaade ko Taali Tindi Pular TV. En fuɗɗoray ɗon Mammadu Jan Jallo, Telimele Loppe, wontirɓe ton e leydi Gambiya. Salminen ɗon kadi Habibatu Balde, wo himo salmina ɗon kadi moodi makko, chéri makko. Yo Alla waɗu barke ko dewgal. Salminen ɗon kadi Buuba Loja, Paykun iwdi Fuuta, e Bayje Sow from Gambiya, wontirɓe ton e leydi Italie. Kamɓe kadi ɓe salminaama nokku ko ɓe woniri. Salminen ɗon Jallo Mammadu Saliw Jimmeya, giɗo Taali e Tindi Pular TV. Wo haray yo jamaa on aru abono ko Taali e Tindi Pular TV. On salminaama. Miɗo hiwroo ɗon kadi ɓeynguureeji ɗin, lanndoo si tawii hiɗon e jam on fow. Salminen ɗon kadi Mariama Touré, Télé du Sénégal. Kamɓe kadi ɓe weltanaama. Salminen ɗon kadi Jallo Mammadu Aliw, depuis ton e Italie. Salminen ɗon kadi Mammadu Jan Kubiya, Tunteba. Haray kamɓe kadi ɓe salminaama nokku ko ɓe woniri. Salminen ɗon kadi Haruna Ly, Madi Bubu City. Kamɓe kadi ɓe weltanaama. Salminen ɗon kadi Hafsatu Sow, Madina Gunas. Salminen ɗon kadi Farmara Saliw, Madinatul Huda. Kamɓe kadi ɓe weltanaama nokku ko ɓe woniri. Salminen ɗon kadi Salimatu Jallo, wo haray yo jamaa on abono, on weltanaama onon kadi nokku ko wonirɗon. Salminen ɗon kadi Ibrahima Ly, Mali Yemberen, wontirɓe ton e Dakar, Saly. Wo haray mo salmina ɗon président Alhaji Sellu Dalen Jallo. Salminen ɗon kadi Meste Mammadu Aliw, Paykun Pita Maasi. Haray o weltanaama kanko kadi, ɓen ɗon ko WhatsApp ɓe jippotoo. Salminen ɗon kadi Oustaz Abdallah depuis ton e Gambi. Haray kamɓe kadi ɓe weltanaama, kamɓe kadi koko WhatsApp to ɓe jippotoo, ɓe jarnaama. Salminen ɗon kadi Jallo Mammadu Alfa Laafu Sareya. Wo haray himo salmini fow, lanndoo si tawii fow hino e jam. Wo hari ɓe wayri kamɓe kadi seeɗa, kono ɓe arti. Haray on fow on weltanaama, on jarnaama. Salminen ɗon kadi Halima Sane, kamɓe kadi ɓe salminaama, ɓe weltanaama nokku ko ɓe woniri. Salminen ɗon kadi Mariama Bari, Madame Ba, haray ɓe weltanaama, ɓe jarnaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. Salminen ɗon kadi Ibrahima Ñang, Senegaali, wontirɓe ton e Paris, France. Ɓe weltanaama kamɓe kadi. Salminen ɗon kadi Sunnatu Jaawo, Madame Tijjaani Mbaalo, Senegaali, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama, ɓe jarnaama. Salminen ɗon kadi Ba Mammadu Pita, depuis ton e France, Paris, kamɓe kadi ɓe weltanaama, ɓe jarnaama nokku ko ɓe woniri ton. Salminen ɗon kadi Mammadu Muktaaru Jallo, Maali, Burowal Petit, haray ɓe weltanaama nokku ko ɓe woniri, kamɓe kadi ɓe jarnaama. Salminen ɗon kadi Ramatullahi Jallo, wontirɓe ton e Gambia People. Salminen ɗon kadi Kalidou Sow Kubiya Pilimini, wontirɓe ton e leydi Gambi. Ɓe weltanaama kamɓe kadi. Salminen ɗon kadi Mamadou Camara, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama nokku ko ɓe woniri ton. Salminen ɗon Hamidou Ba Pita Sangare, wontirɓe ton e Sierra Leone. On salminaama, lan hiwro ɗon sonnaajo lanɗo sayi ɓe fow hiɓe e jam, kañum e fayɓe ɓen. On jaaraama. Salminen ɗon Mamadou Nduro Sow, Pullo Beeli Jimbara Ɓunndu leydi Senegaali, wontirɓe ton e France, Paris, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama, ɓe jarnaama, ɓe sannaama nokku ko ɓe woniri. Salminen ɗon kadi Fatou Souare, Sénégal, poste Thiaroye. Wo haray himo salmina ɗon moodi makko Souare Lamarana. Haray on jarama, on weltanama, yo Allah waɗu barke ko dewgal. Salminen ɗon kadi Mamadou Bari, Sita Cologne. Haray ɓe weltanama kamɓe kadi nokku ko ɓe woniri ton. Salminen ɗon kadi Hajja Sadou, depuis ton e Sénégal, Parcelles Assainies. Haray ɓe weltanama nokku ko ɓe woniri ton. Salminen ɗon kadi Ousmane Bos Kundara Kapara, wontirɓe ton e leydi Espagne. Haray ɓe jarama, ɓe weltanama nokku ko ɓe woniri. Salminen ɗo kadi Hawa Ba, kan kadi o jarama, o weltanama. Salminen ɗon kadi Alpha Diallo, womo hiwro ɗon série makko, ɓeyngu makko, Habibatu Bari. Haray ɓe weltanama, Habibatu Bari jarnama, yo Allah waɗu barke ko dewgal, o weltanama. Salminen ɗon kadi Agibu Diallo, depuis ton e Guinée Bissau, Hela Kunda, haray ɓe weltanama nokku ko ɓe woniri ton. Salminen ɗon kadi Zarzar Mali Yemberen, wonɗo ton e Sénégal. Wo haray fow yo aru abono ko Taali Tindi Pular TV ɗo, haray onon kadi o weltanama nokku ko woniri ɗon ton. Salminen ɗon kadi Adama Hawa, depuis ton e Mauritanie. Haray on salminama, o weltanama e nokku ko woniri ɗon. Salminen ɗon kadi Petit Mamadou Diallo, depuis ton e Côte d'Ivoire. Haray on salminama, on weltanama onon kadi nokku ko woniri ɗon ton. Salminen ɗon kadi Kalilou Ba, Telimile, Giɗo Sunnatu. Haray on salminama nani, yo Allah waɗu barke ko dewgal. Salminen ɗon kadi Amadou Ba, o haray vidéo ji ɗin hino welamo, o haray mo faala taalol hara ko inde Amadou e Kajjatu. Inchallahu grand arayende men waɗi nani, si Allah jaɓi, yo Allah newnu tawna en. Salminen ɗon kadi Garan Quddusi Diallo, Yembere Mali, Hoore Saare, depuis ton e Liberia. Haray kamɓe kadi ɓe weltanama nokku ko ɓe woniri ton. Salminen ɗon kadi Balde Mamadou Diang Fogo, depuis ton e Guinée Bissau. Onon kadi o weltanama nokku ko woniri ɗon ton. Salminen ɗon kadi Boubacar Kanté, Darou Salam. Haray kamɓe kadi ɓe weltanama nokku ko ɓe woniri ton. Salminen ɗon kadi Boubacar Diallo, Leluma, Parawol, Segeri. Haray kamɓe kadi ɓe weltanama nokku ko ɓe woniri. Salminen ɗon kadi Mamadou Kali, depuis ton e Dakar. Haray kamɓe kadi ɓe weltanama nokku ko ɓe woniri ton. Salminen ɗon kadi Malaɗo Ba, wontirɓe ton e leydi Gambi. Kamɓe kadi ɓe weltanama nokku ko ɓe woniri. Salminen ɗon kadi Super Mariama Siré, depuis ton e Gambi, jeyaɗo Timbi Madina. Haray ɓe Timbi Madina ɓen fi maɓɓe ɗo, kamɓe kadi nani o weltanama. Haray o wayrindiri kay gonga mon, o wayrindiri, men wayride commentaire ji mon. Salminen ɗon kadi Mariama Madan Diallo, depuis ton e Ziguinchor. Haray kamɓe kadi ɓe weltanama nokku ko ɓe woniri ton. Salminen ɗon kadi Alpha Diary, wo himo hewro ɗon Khalifa on ton e Madina Gounass. Haray ɓe salminama, ɓe weltanama, yo Allah ɓeydu cellal e duuɓi. Salminen ɗon kadi Mamadou Alpha Diallo, depuis ton e Côte d'Ivoire. Haray kamɓe kadi ɓe weltanama nokku ko ɓe woniri ton. Salminen ɗon kadi Hawa mo Maaja. Haray kamɓe kadi ɓe weltanama, yo Allah waɗu barke ko dewgal. Salminen ɗon kadi Bari Muñal. Haray ɓe weltanama nokku ko ɓe woniri kamɓe kadi. Salminen ɗon kadi Grand Mamadou Mumini, Teliwel Leysare, depuis ton e Paris, France. Haray ɓe weltanama, ɓe jarnama nokku ko ɓe woniri ton. Salminen ɗon kadi Aliou Diallo, Sénégali, Kute Kunda, depuis ton e Espagne. Haray kamɓe kadi ɓe weltanama nokku ko ɓe woniri ton. Salminen ɗon kadi Aissaru Konde, Sénégali. Haray kamɓe kadi ɓe weltanama nokku ko ɓe woniri ton. E Ijatu Bari, kamɓe kadi ɓe hiwrama, ɓe weltanama nokku ko ɓe woniri ton. Salminen ɗon kadi Mariama Siré mo Samba Sinke Bantan. Haray kamɓe kadi ɓe weltanama nokku ko ɓe woniri ton. Salminen ɗon kadi Mariama Sisoko, kamɓe kadi ɓe jarnama, ɓe weltanama. Salminen ɗon kadi Alfajo Ba, ɓe jarnama, ɓe weltanama kamɓe kadi. Salminen ɗon kadi Safayiw Balde, kamɓe kadi ɓe weltanama, ɓe jarnama nokku ko ɓe woniri ton. Salminen ɗon kadi Abdul Karimu Ba, Cukko Ayngel Timbittunni, kamɓe kadi ɓe weltanama nokku ko ɓe woniri ton. Salminen ɗon kadi Alpha Umaru Ba, haray ɓe weltanama nokku ko ɓe woniri ton. Salminen ɗon kadi Tigi Tanke Diallo, wontirɓe ton e leydi Sierra Leone, ɓe weltanama kamɓe kadi, ɓe jarnama. Salminen ɗon kadi Diallo Mamadou Aliou Laafu, haray o salminama kanko kadi, o weltanama, o jarnama. Salminen ɗon kadi Diallo Saidou, wontirɓe ton e leydi Conakry, Kindia, Sangarea, Baren Afia, depuis ton e Sénégal, Parcelles. Haray kamɓe kadi ɓe weltanama, ɓe jarnama nokku ko ɓe woniri. Salminen ɗon kadi Mariama Siré Diallo, haray mo hiwro en ɗo Lando so tawi hiɗen e jam wo haray e wayri wadde taali e tindi, haray ɓe wulɗama taali ɗin. Men hewti kadi on andi ko golle hoykoy tun, golle hoykoy saaji goo haray hino ɓurti on tigi seeɗa, haray ko ɗum tun waɗi. Salminen ɗon kadi Ba Mamadou wontirɓe toon e leydi Senegali, Grand Yoff. Haray kamɓe kadi ɓe weltanama nokku ko ɓe woniri toon. Hewriteɗen ɗo kadi Fatoumata Ba, haray kanko kadi o weltanama nokku ko o woniri. Salminen ɗon kadi Aissatou Diallo, haray himo weltori taali e tindi Pular TV ɗin, haray o weltanama, wo himo salmini fo, mo lando so tawi fo hino e jam. Salminen ɗon kadi Aissatou Diallo encore wontirɓe toon e leydi Senegali, Dakar, haray ɓe weltanama, ɓe jarnama. Salminen ɗon kadi Fatoumata Binta Ba Telimile Sare Kali, wo haray himo hiwro ɗon mawɓe makko ɓen, haray enen kadi en hiwrike ɓe, en jarniɓe. Yo Allah ɓeydu cellal e duuɓi. Salminen ɗon kadi Mari Dem, ɗen lando so tawi himo e jam, o weltanama kanko kadi. Salminen ɗon kadi Mohammed Sy, depuis toon e Kundara Termese, kanko kadi o weltanama, o jarnama depuis toon e Kundara Termese. Salminen ɗon kadi Fatima Dafe Diallo, haray kan kadi o weltanama, o jarnama nokku ko o woniri toon. Haray ko ɓe ɗo winduno inɗe maɓɓe ɗen ko commentaire ji, o weltanama, on jarnama. Yo Allah faw en jam, en e vidéo artoyo kadi si Allah jaɓi. Merci beaucoup.